jam hiramon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare hannde ko ñalawma aset hawri ko nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pulaar guiɗo titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis une campagne électorale hakkude kamɓe républicain démocrate kadi e jillu makko kanko président Zelensky mo Ukraine ma en jaaton to kadi toon to Florida fati en duɗo e hendu Ellen walla ɗeɗne ndeɗo ƴiwon Ellen habruji men international toon to Liban hono kanko bargol makko kanko Hassan Nasrallah ɗum noon ko gardinoɗo Hezbollah yewen kadi holko ɗum ɗon jogori wonande ko fati e guerre gonɗo hakkude Israël e leyɗele arabeɓe ɗum noon kadi holko kamɓe États-Unis holko woni darde ɓe oɗo saaha joni emin ƴeewa kadi réaction ngaji toon to Moyen-Orient e aduna o ko fati ndeɗo haare surtout henne kamɓe Israël kadi saladeɓe ha anndi kala ko wiyete ne cessez le feu habruji menen manaw en toon to Sénégal hono kanko hono biyeteɗo Lat Diop ɗum meeɗi wonde ministre député ko fati e sport ene wayno o nanggama hannde ɗum noon min ƴeewa kadi holko woni nanggugol makko toon to Mauritanie caɗele gonɗe oɗo saaha joni wonande won gueloɗi kewɗi gonɗi toon to Zouérate no lofi ɓakke habruji men international cakkitoɗen ko toon to Mali hono kanko biyeteɗo colonel Abdoulaye Maïga konngol ngol ƴefti toon to Nations Unies o holli mettere no feewi ko kamɓe leydi Mali ɓe jogani contre Algérie ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni site Algérie siwti noon tan hannde ko aset nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare no mbiɗen en gardidi ni ko guiɗoɗen habruji men ko États-Unis ɗum noon guiɗoɗen koko fati météo ene wayni ko oɗo saaha ko konta kene wona kene ɓuuri 50 neɗɗo maayi ɗum noon ko hakkude Florida Georgia ɗum noon ko hendu wiyetendu walla ƴiwonde wiyetendu Ellen waɗi bonandeji kewɗi wawa hisede oɗo saaha joni no foti bonni ko fati en guila e koɗande ha e laabi kono noon ko fama tan kene ɓuuri 50 neɗɗo oɗo saaha joni kene ɓuuri ɗum maayi e hakkude Georgia Caroline du Sud Caroline du Nord en wonde Florida kene ɓuuri 4 laabi koko guddi oɗo saaha joni sibabu no toɓo ngo ko jiida e ɗum ɗon e tugnade kadi ko reporta en oɗo saaha joni hunde ɗeɗo leyɗele tati kene wona kene ɓuuri million ngaji tati galle ngala courant toon to Caroline du Sud Georgia Caroline du Nord e Florida Ohio kañum hoore mum ndeɗo ƴiwon Ellen ardi koye hendu mawndu ardi kadi koye ndiyam no wayi leydi habruji men politique guiɗoɗen ko toon to Washington e tugnade kadi habruji jaltuɗi ñalawma hono kamɓe républicain surtout ene kanko biyeteɗo Como jeeyat toon suddu représentant ɓe jiiɗi wadde enquête oɗo saaha joni pour wiide wonde ko hono kanko Zelensky ambassadeur makko gonɗo ga o mbaɗi peeje hono kanko président Zelensky nde woni ɗo nde o ari o yilloyima toon to Pennsylvania ɗum noon yeehi toon ɗo usine goto ɗum ɗo fof e wiide mabɓe noon ko ɗum noon ko hunde nde ganduɗa mata kanko Zelensky o yiiɗi wallude ko démocrate en donc e wiide makko kanko Mike Johnson garduɗo sud représentant ji o wi wonde ko kanko président Zelensky e jillu makko ngol waɗi États-Unis o yihino toon to usine goto pewno ko fate kaɓɓirɗe ɗum noon ko usine o woni ko toon to Pennsylvania ɗum e wiide mabɓe kadi o wi wonde ko kanko Zelensky nde o yilli toon to oɗon usine nde o ene wayno ko ala républicain e witaɗo ɗum noon e wiide makko wiide mabɓe surtout ene mbi wonde ko nguɗo jillu waɗi ko peeje ambassadeur Ukraine gonɗo ga ene biyeteɗo Oksana Markarova ɗum noon e wayno ko ambassadeur mabɓe kamɓe Ukraine gonɗo ga en ɗum waɗi donc kamɓe républicain surtout kanko Mike Johnson ɓe mbaɗi ɗaɓɓande hono kanko Zelensky yo seka hono waɗo ambassadeur surtout ene mbi wonde ɗum ɗo kadi e wiide mabɓe ko mata ko kanko Zelensky walla kamɓe Ukraine ɓe jiiɗi wallude ko démocrate en habruji ummade toon kadi ɗo New York hono kanko Donald Trump hayso ndo haalani directement o wonde ene wayni ko fama tan wonde o wi wonde so tawi kanko gagnima ardade so gagnima élection ngaji présidentiel baɗoji mois de novembre toon to États-Unis kanko hoore makko o supportata han kadi Ukraine pour guerre mo woni hakkude mum e Russie ko fati élection ngaji États-Unis siftinde ɗon tan ko oɗo ñalawma hannde heddi ko balɗe 37 hade woltiji wadde ñande 5 lewru novembre ɗum noon ko balɗe 37 heddi donc siftinde ɗon kadi onon wonɓe États-Unis walla wonɓe caggal leydi jogiiɓe kayitaji citoyen ji so tawi on binditaki keñe bindita gonɗo hawnaki won état ji haɗata ko ñande 7 lewru octobre noon bindituɗe ko addi ɗum ɗon fermé ko jiita e ɗum ɗon kadi ene woni ko so tawi kadi ɗum goni États-Unis oɗon mbawi kadi yaade county walla nokku ɗum gonɗon ɗo ene région mairie moɗon
pour ƴeewon so tawi oɗon mbawi dañde wodde ko adi ñalawma gorteɗo ɗum noon kadi ma ustu risque uji kewɗi par ce que no huula hawnaki ko woteji ma mbat caɗele seeɗa wonande kamɓe surtout républicain supporter uji Trump o wi wonde ko hawnaki so tawi Trump gagnaki ko waɗa ɓen caɗele eyyi wone mabɓe kadi nen continue oɗo saha joni ene kulɓina surtout yen démocrate en walla won yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko ɓe gandi supportani Donald Trump pour hadde ɗumen wadde ko wawi wonde fof so tawi on dañi wotoyde law ɓuuri moƴƴude ɓuuri kadi wasde wadde risque uji ko jiiɗa ɗum kanko Kamala Harris o yehino hanki toon to Arizona o yaadi Arizona noon ko biyeteɗo Makka Kelly on noon ko sénateur jeyatunde Arizona eyyi kadi ene wayno ko nde woni Arizona nde wawi yaade toon to frontiére gonɗo hakkude États-Unis e Mexico o wawi kadi fottude yimɓe ɓe ganduɗa en taw gardoɓe toon frontiére oɓe caggal mo waɗi o haali haala mawka e haala ka haali ka kadi o haali hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en omo takki Donald Trump ko kañum hoore mum woni mo wallani fate frontiére walla ko fate affaire uji immigration belen réglé o haali hen kadi républicain ji kadi wasde men jogade pellisal waylude ko fate en caɗele immigration gonaɗe ɗum noon ko hunde ɓoyde no fewi kadi wi wonde so tawi o laamima kanko non seulement mo artirde facture mo ganduɗa kamɓe groupe mo mbiyata bipartisan banno ɗum noon ko républicain ji démocrate et indépendant ji banno ɗum pour beele ne wallude ko fati immigration réglude caɗele muɗum ɗum noon en jeeya hen no wiiri ɓeydande yimɓe liggotoɓe toon ɓeydude yimɓe woɗɓe liggotoɓe ɓeydude kadi matériel électronique kala kene wawi wallude kamɓe liggotoɓe toon ɓe surtout yen caméra ji ene gueɗe mbaɗe noon e ɓeydude kadi gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi wallude ɓe yiide auto ji dewoji frontiére uji par ce que ɗiɗon auto ji ene mbaɗa drogue aji ne mbaɗa gueɗe mbaɗe noon ɗum no wi so tawi o laamima kanko de Kamala Harris ma o artira oɗon facture o signine ɗum Donald Trump noon e nder jaabumu ɗum haali haala kewko wi wonde ko kanko Kamala Harris e kanko pratiquement ko kanko e président Joe Biden e kanko Kamala Harris caɗele immigration gonaɗe ɗe fof kamɓe mbaɗi ɗum o haali hen kadi wi wonde ko kanko Donald Trump so tawi o gañima ene wayno ko mawo déporte yimɓe hewɓe wonɓe États-Unis taw ko yimɓe ngala kayitaji walla yimɓe ni hay so joguinoɓe kayitaji hay joguiɓe kayitaji ɗo en o wirini ko kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris mbaɗi ɗumen wonde ko yo naat leydi ndi taw ko légal taw noon ko illégal o wi ɓeɗo fof mo yaltini ɗumen siftinde on tan kadi ko débat hakkude kanko Tim Walz e kanko JD Vance ɗum noon ko vice président ji ɗiɗi cuɓaɗi taw ko candidat Donald Trump e candidat kadi Kamala suuɓi ɗumen débat maɓe waɗata ko ñande go lewru octobre ɗum donc ñande go lewru octobre ɗum noon hawrata kadi ko ñande ko talata ko ɗamina tan ko hawnaki kadi débat oɗo en hakkude ɓeeɗo ɗiɗo vice président ji candidat ji ma kadi ɓeydo kadi wallude hono résultat ji ko fate woteji ɗi henna ɓeydo ɓaɗodirde no fewi soto ñande pour hol jogoɗo gagnade ko fate élection ngaji hol jogoɗo gagnade ko fate élection ngaji baɗoji ñande 2 novembre habaruji men international guiɗaɗen ko toon to Liban e noon ko ɓuuri haalede hannde ko mayde makko kanko gardino ɗo fedde wiyetede Hezbollah hono kanko Hassan Nasrallah ene wayno ɗum noon ko tugui tan ñande alhamis nde ha yetti oɗo ñalawma hannde bombardement ji kamɓe Israël ɓe mbaɗa ɓe berloto toon surtout nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe ndeɗo fedde Hezbollah ɓe jogui toon direction mabɓe ene wayno ɓe kaalino guila samedi subaka ɓe kaalino kamɓe armée Israël ɓe kaalino ɓe mbi wonde ko bombardement ji mbawi ilminde hono kanko biyeteɗo Hassan Nasrallah kanko ardi fedde Hezbollah Hassan Nasrallah ko neɗɗo ko diniyanke ko chiite libanais kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en supporte ɗum ko Iran ko kanko ardi ndeɗo fedde duuɓi kewɗi joni oɗo saha ene wayno kadi guila hitande ujunaji ɗiɗi e jeegom ko kanko wonno mawɗo ndeɗo fedde ko kanko kadi wonno sababu guerre gonnoɗo hakkude mabɓe kamɓe Israël naaɓe kamɓe kadi kamɓe Hezbollah ɗum noon guerre baɗɗo kadi mayɓe wono oɗo saha joni tumnade kadi habaruji gummi toon ɓe mbi wonde ko ɗeɗo balɗe tati tan tugui toon ñande altine nogas tati lewru septembre ha ɗo min jarata ɗo enen wayno ko bombardement ji kamɓe Israël ɓe berloto toon to Liban waɗi kene ɓuura temedde jeeɗiɗi neɗɗo e ɓeɗon yimɓe mayɓe kadi ko ɓuuri hen hewde hen ko civil en ɗum noon ko tumnade habaruji gummiɗi don toon to ministére toppitede ko fate cellal mo Liban mbi kadi ene wayno ko ha hande e hiisa mabɓe e yimɓe waraɓe tan e tugui tan ko haari fuɗɗi hakkude Israël e Hamas walla Israël Hezbollah ene wayno woni ɓuuri joni ken won ujunere temedde joyi neɗɗo yimɓe mayɓe tan e ɗiɗo lebbi ko sababu nde ndeɗo haara wonde toon
ɓuri maynoɓe guerre bannoɗo hakkude kadi Israel Hezbollah guerre bannoɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ɗum noon ko sugnade hande habruji ɗum toon kanko Benjamin Netanyahu noon caggal nde wummi hande New York yetti toon to Israel o haali wi mayde oɗo Hassan Nasrallah hawnaki ma waylu kadi hono kamɓe haɓeteɓe toon wonɓe toon to Moyen-Orient ɗum noon ma waylu holno goto mabɓe fof darita goɗɗon eyyi kono noon o haali o rentini kadi wi ko ñalawmaji garoji ɗi balɗe garoje ɗe hawnaki ma won kadi balɗe kulɓiniɗe wonande kamɓe Israel naɓe kamɓe kadi wonɓe région ɓe ko wawi wonde fof kamɓe Israel naɓe ɓene continue hande bombardement ji mabɓe toon to Liban ko jiiɗa ɗum hono kanko gardiɗo leydi États-Unis hono Joe Biden tugnade habruji gomiɗi toon to Maison Blanche o haali o wi wonde ko mayde walla bombardement ji baɗete toon to Liban e surtout bargol hono kanko Hassan Nasrallah ɗum ɗon wona hunde nde mi ganduɗa en Israel fewjide mabɓe ko donc ni ɓe tiniri kono e caggal muɗum nde o haali nde o wi waɗi ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki ko wawde deññude kadi ɓerɗe yimɓe ɓe ganduɗa surtout américain ji juif e Israel naɓe taw ko kanko Hassan Nasrallah waɗno ha ɓeɗon mbara ko wawi wonde fof o wi wonde ko hande mo continue ƴewde beele guerre oto ɓeydade yaaji hakkude mabɓe kamɓe leyɗele gonɗe toon ɗe surtout hakkude Israel e contre leyɗele arabe ko wawi wonde fof ene woni ko kamɓe États-Unis e tugnade hande konguɗe gumi toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko armée ji mabɓe gonɗi toon to maaji to foof ɓe mbawi kadi waylude holno poti renodade oɗo saha joni surtout kadi continde wawde wallude défendude Israel ko jiiɗa ɗum hono kamɓe leydi Jordanie nder konguɗe jaltu toon to ministére mabɓe toppiti ko fate armée ɓe mbi wonde ko wonno rocket aji berlaɗi jani leydi mabɓe jani noon ko nokku mo hoɗaki ɗino rocket aji berla ko à partir de banggue worgo Liban ɗum noon no wirni tugnade noɓe kalirni mbi ko nokku o woni ko toon to Mouagar ɗum noon woni ko banggue funnague capital mabɓe toon to Amman donc jiita ɗum ɗon e wayno ko réaction ngaji ko fate bargol makko kanko Nasrallah hono kamɓe Iran e kamɓe Irak ene wayno ko seppuji mawɗi nan toon surtout yen ko wasde weltade hono Israel bombardement ji waɗata ɗi surtout bargol makko kanko Hassan Nasrallah ɗum waɗi noon kanko président Joe Biden kadi e leyɗele hewɓe Europe naɓe surtout sehilaɓe Israel mbawi wullitade mbi wonde oɗo saha joni bargol hono oɗo gardiɗo Hezbollah hay sinde ko hunde fonnode waɗede ko ɓooyi ɗum kadi ko wona hunde wawde wallude oɗo saha joni pour deññude guerre gonɗo toon o siftinde on tan ko kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko hay sinde ko États-Unis haalino wino wonde kañum e France e Angleterre e Allemagne e leyɗele kewɗe nde jeeyaɗe OTAN kalini mbi goni koye haaldude mabɓe kamɓe Israel pour beele cessez-le-feu no waɗe toon to hakkude mabɓe kamɓe Israel e Hezbollah pour balɗe nogas e goho ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu nde wawi New York nde ene wayno feltini ka ɗum haala ko wawi wonde foof ɗum ɗo wonande yimɓe haralleɓe ko fati politique ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu mon continue hollude wasde mo nesanade États-Unis walla heɗade konngol États-Unis à chaque fois nde États-Unis haali hunde ko fati en jamno dañirte toon kanko Benjamin Netanyahu kanko firtat ɗum ɗo fof noon ko hunde nde welani kanko président Joe Biden kono noon hayso welani ɓe ene wayni ko kala bombardement ji baɗaɗi oɗo saha joni toon to Liban walla toon to leyɗele walla toon to Hamas force uji muɗum ɗiɗo bombuji ko bombuji markuji américain ji donc ko balle Amérique wallataɓe kamɓe Israel pour ɓe kutoro kaɓirɗe muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko guerre o anda so tawino jogori kadi ɓeydade yaaji ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓene continue kamɓe koye mabɓe habtade warlade missilaji toon to Israel hay sinde wonde neɗɗo gardinoɓe warama ene wayno ko ɗum haɗani ɓe continue o habtade ko fama tan hono ɗo e balɗe garoje hono kamɓe Hezbollah maɓe mbawa kamɓe koye mabɓe ƴewde holto lomtotoɗo hon kanko Hassan Nasrallah toon to Sénégal mennoɗo wonde ministre toppitiɗo ko fati e sport biyeteɗo Lat Diop ene wayno oɗo saha joni o mono soka ɗum noon ko kanko donc ɗum noon ko tugnade kadi habaruji gumi toon waɗimo sokede ko caggal nde oɗo goomu baɗaɗo toon baɗaɗo balɗe ɓennuɗe toon laamu kesum ngu joƴƴi toon pour ankidde ko fati bonnande kalisaji mbiyata ko laamu ɓennugu ene wayno ko ɓe mbawino ruttade société goto biyeteɗo LONASE ɓe mbawino ruttade hono kanko biyeteɗo Mouhamadou Dieng noon kañum ko ɗum meeɗi wonde patron e oɗo société kono noon ene wayno ko Mouhamadou Dieng o haali wi wonde ko rokkimo kanko Lat Diop o en milliard uji kewɗi franc CFA ɗum noon ko jeenari walla ko way noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko avocat makko kanko Lat Diop biyete avocat makko biyeteɗo maître El Hadji haali wi wonde ɗum ɗo fof ko hunde nde ala preuve aji e ɗum ɗo fof kadi ko
ko campagne politique parce que kanko Lat Diop kanko makko ko jogornol wonde candidat pour woseji baɗoji ñande 17 lewru novembre ɗum noon ko candidat toon to Guédiawaye. Opposition kañum hoore mum koko jowrno wadde ko wiyete manifestation ngaji ñande aljumande manifestation ngaji ɗi jaadi ko mbiyata alliance kesso fate en rende woteji ɗi beele woteji ene leera donc mbiyata ɗum ko alliance ko mbiyata ɗum atel kono ene wayno manifestation ko waɗa ko haɗa kamɓe laamu ngu ɓe jaɓani ko wawi wonde fof e tumnade konngol makko kanko Abdou Mbow ɗum noon kanko wonni ko député wonno kadi ko porte parole APR noon ko parti Macky Sall mo artino o wonde ɗum ɗo fof ene woni ko campagne électorale kamɓe laamu ngu ɓe goni wadde surtout ko kanko Ousmane Sonko gueɗe fof ɗo waɗata ko pour beele kamɓe parti ji lundiɗi laamu ɗi ɓe mbasa ɓe donc wadde campagne mabɓe no foti waɗirede ɗum noon ko peeje makko kanko Ousmane Sonko. Habaruji men toon to Mauritanie noon kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani gonnoɗo toon to New York ɗum noon addunoma toon ko kanko sibabude wonde ko kanko woni mawɗo leydi Mauritanie e kadi ko kanko woni gardiɗo organisation de l'unité africaine oɗo saha joni e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko leydi Mauritanie ene deeƴi no fewi surtout ene deeƴi contre ko mbiyata wat boniyankoɓe donc kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani o wi ko walli Mauritanie ha ko wiyete deeƴre woni soon surtout ene wat boniyankoɓe mbasi tampinde ɗum ko par ce que ɓe jogui ko wiyete ene kisal e nder leydi ni kisal ko mbiyete intégré e ɗum noon kadi ɓe mbawi kadi ƴeftude sukaɓe hewɓe nannude ɗumen domaine aji kewɗi ɓe mbawi kadi ittude gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ken faddo potal toon to leydi ɓe mbawi kadi rokkude leydi kadi ko kala ko fate yamirde yimɓe janggo pour beele mbawa ɓeydude ɓamtare leydi e kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani kadi ciftini ɗon ne wayno ko gagniɗo woteji bannuɗo toon ñogas e jeenayi lewru juin ɓen pour mandat mum ɗiɗaɓ o haali kadi o wi wonde ko oɗo saha joni kadi ɓe mbawi ko ɓeydi kadi walludeɓe ha leydi Mauritanie deeƴi surtout ene ko wawde kadi wallude hoɗɓe Mauritanie naɓe foof rokkude ɗumen fate safaruji abde kadi e yooro toon to Mauritanie yooro ngo kadi wona Mauritanie tan pour Sahel o wi kadi leydi Mauritanie kadi ko leydi islamique kadi ene wayno ko leydi kadi heftinde wonde ko jokkodiral hakkude Mauritanie e leyɗele international foti fawade koye foti fawade koye gongaji taw ko gongaji droit international e kadi Mauritanie continue toujours noddude kala ko yimɓe yo kaldu taw mbawa réglude caɗele gonɗe hakkude mum taw wona hutorade guerre ɗum noon ko konngudi o haali kanko Mouhamed Cheikhul Ghazouani nde wonno toon to New York ha hande toon to Mauritanie toon to nokku biyeteɗo 13e wuro ɗum noon ko banggue Zoiraɗo toɓoji bannuɗi toon kadi mbaɗi dégaji mawɗi ɗum noon e tumnade habruji goni toon mbi wonde ko kene wona 95 ngeloba oɗo saha joni nen toon ene loofi toon toon to diwan 13e wuro ɗum noon ɓe mbi wonde ko hono kamɓe ministre tokiri ko fati élevage woni ko ƴeewde peeje fof wadde pour wallude ɗiɗo gueleji holno gummori toon ɗiɗo gueluɗi noon e wani gueloɗi ɗi kadi ɓe jeehi toon koye nokkuji ɗum woni donc gueloɗi ɗi enene hen woni doole men nene kala ɓakkere donc yaltude habaruji men international cakki tortoɗen ko toon to Mali hande toon to Mali hono kanko colonel Abdoulaye Maïga janoɗo représentude Mali toon to New York ɗum noon ko assemblée générale bannoɗo toon e nder konngudi ɗi ƴefti o haali haaluji kewɗi ɗi noon e wayno ko haaluji mettuɗi seeɗa surtout ene sifade wonde ko jokkodiral hakkude Mali e Algérie oɗo saha joni e takkude Algérie wiide wonde ko à chaque fois nde terroriste uji didda surtout en yanoɓe toon to Mali didda naatata toon koto Algérie e ɗum noon kadi ene wiide wonde ko Algérie kañum hoore mum ko kañum rokki ɓeɗon nokku ɗum mbawi sornade e wiide makko kanko Abdoulaye Maïga ko hunde nde wawata wallude jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele hoddiɓe no wi e wiide makko kadi o wi wonde ko ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe laamu Mali kala nde Algérie waɗi hunde nde haale mabɓe hunde ko ɓe kaltoto la même chose kala kadi nde Algérie waɗi yamiri ɓeɗo henne yo jane leydi mabɓe Mali mabɓe gabbo ɓeɗon kadi ɓe ɗum waɗi ne wayno ko Algérie kamɓe Algérie ɓe gullitinoma mbi wonde ko Malinaɓe mbari yimɓe hewɓe ɗum noon koye nder frontiére hakkude mabɓe toon to wiyete wuro wiyeten ko Tinzawuten ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe Malinaɓe gabbino kadi ko waɗi boniyankoɓe yannoɓe toon e nokkuji yannoɓe militaire uji mabɓe ɗum noon ko janggo bongu bonnongo toon
donc kamɓe Algérie naɓe gulditi mbi wandi ko drone aji taw ko mali naɓe berli mbawi nadde ha e leydi mabɓe mbari ɓeɗo taw ko yimɓe Tuareg en ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuure nde kadi ne ɓeydo mawnude tan hakkude kamɓe leydi Mali e leydi Algérie ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kadi ko nanodiral gonnogal ene wayno ko kewɗe ɗe ganduɗa taw ko ɗiɗo mouvement ji hannde kaɓeteɗi toon fof ne jeyano e ɗeɗon pelle e ngal ɗo nanodiral bandugal toon to Algérie e caggal nde yani walla caggal nde kamɓe Mali naɓe mbi ɓe jalti hen guila ñande 25 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi 29 donc e konngol makko kanko Abdoulaye Mayiga colonel Abdoulaye Mayiga o wi ko ngal ɗon nanodiral maayi wonta wurtu e kadi ko ɗum ɗon woni ko hawnay koko metti Algérie ko wawi wonde fof ene wayno ko wuuro nde nen ɓeydo mawnude hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi hodduɓe. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗi kabaruji jogonno on hannde e ɗemgal Pulaar siftindon tan hannde ko aset 27 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi 29 yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.